Alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe, assalamu alaikum Sénégal naɓe, assalamu alaikum diaspora ɗo gonɗon kala e duune Baba Adama ko jogade belemma e weltare arde oɗo ñalawma yidde ɗaɓɓude yafuya yewtudde mon haaldude mon ko fate développement o noon ko développement ko fate Sénégal, développement o ko fate développement Afrique, développement non hande mo tobbiɗen ko fate Fouta mo joddiɗen o wattake présenté ɗo e Havre. En mbawi wiide noon bandiraɓe kadi ko ñalawmaji mo puɗɗiɗen wadde yewtere ɗo e France, wuro witego ɗo e Le Havre. Peut-être ma won jii wuro yongo wongo caggal men ngol, ma technicien ma wor ko holli on hen caggal men. Jogiɗo kabirɗe o wiyete ko Moussa Abdouli, gorko jontaɗo kanko jogui kabirɗe on jiyatamo kono kanko woni yesso. Ko heddi ko noon bandiraɓe artude gorko mo joƴƴinɗen o wiyete ko Ousmane Ba. Ousmane Ba Allah addimo ɗo e ndiɗo leydi woɗi duuɓi, kono noon Allah addimo ɗo ko jangde. Ousmane Ba woni université ji kewɗi, kono alhamdulillahi rabbil alamin Allah neɗɗo kala ko janguɗa ma wor ko Allah hokkuma. ene wawno hoto jooɗo leydi Sénégal, mais Allah hokkimo noon dañde cuddiɗo o jooɗiɗo, Allah waɗanimo ɓesgu. Ousmane noon ko joom leyɗele ɗiɗi, Ousmane noon ko joom gure tati. Lasli makko sen guittimo jahat Sangelobali, mais hande titre makko eɗen mbawi wiide ɗo ko to Mbour, kono hande noon o jooɗi ɗo ko wuuro witego Le Havre. Hol golle makko eɗen mbawi wiide hen banggue, eɗen mbiyata kala jangguinowo université ɗo e Havre wiyete ko professeur, kono hande kadi koye développement hono enen mbiyata galleji walla logement social, ko hen o liggoto, omo jogui hen catal moƴƴal, on woni noon Ousmane Ba. Ousmane Ba noon Allah addi min hande yewtude gueɗe ɗiɗi, eɗen gueɗe kadi min jiiɗi rendude moon. Kala jiɗɗo noddude téléphone ene wawi, somin gopporoyi ligne o ene wawi arde nodda hen. Gueɗal premier ngal ko haalde ko fate kotki to leydi men Fouta to en jii caɗele kewɗe. Kotki men ki hande ene wuli, walla kotki men ki hande ene fera, walla kotki men ki onon wonɓe ɗo e nder Europe fewnoɓe galleji, mahoɓe galleji, hol miijoji jogonɗen yimɓe mbawa wadde adapté. Par ce que wonnon hande en jii aɓeɗe ƴetta ko men ko, ɓe batti wadde ko men ko, tena ko men ko no ɓeɗi hen hono leyɗele leydi ni joguiɗen ndi, hol nafoore mum, hol fandare mum, holno waɗirte pour janggo wawa naftude hen taw wadde économique, taw wona daña ɓuuɓol, taw wona clim, taw wonani ɓuuɓa ene wuula, so ɓuuɓol ari ɓuuɓa, so nguleki ari kadi nder o wawa ɓuuɓde. ɗum noon bandiraɓe ko on joddiɗen ɗo, on wiyete ko Ousmane Ba. Ko heddi ko toɓɓere darñem nde ma en jaa ko wayno carika noon ma en naade gurdam politique o en mbawa haalde hen kankone, même si aujourd'hui so tawi ko apolitique, mais kanko mo jogui miijo makko en tant que Sénégal najo, o adda hen miijo makko e gandal makko e haaldeɗi makko. Kono noon ala fof no batten so wona totten Ousmane Ba konngol o salmodira e bandiraɓe. Ousmane, bisimilla ma e nder DSTV e premier men jonde diaspora, ko an adi wonde invité pour l'été o kala dimanche fof, samedi fof so ta jogama min gadda hono mon aɓe keewi ɗo pour ɓe mbawa naftude bandiraɓe. Bisimilla ma Ousmane Ba. A jarama, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Chérif, mi salminima, mi juurimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi jarnimama no fewi kadi e invitation mbaɗɗa kam hande, beele eɗen mbawa yewtude kala ko fate banggue développement to leydi meɗen. Mbiɗa salmina kadi ceerno Abdouli, kanko keɗɗo e machine he no mbiruɗa joni ni. Mbiɗa salmina kadi avrankoɓe foof, kala Sénégal najo, Mauritanie najo jooɗiɗo ɗo ene Le Havre. Mbiɗa salmina kadi bandiraɓe men to cuuɗi meɗen banggue Fouta, banggue Dakar ha banggue Mbour, salmina Afrique centrale naɓe, mi salminaɓe kamɓe foof. Karara, Allah jarama, mi weltima, merci beaucoup. Ok, hade men nadde ɗum Ousmane Ba, hol Ousmane Ba aɗa wawi haalde hol Ousmane Ba hol parcours Ousmane Ba tan jubbanani yimɓe seeɗa. Eyyi, so tawide ken yiɗi wadde ko eɗen daɓɓikino, min mi are leydi ndi komi cukalel, sibo adduno kam ɗo ko janggude, to wuro to no wiye Grenoble ko toon janggumi, ha gaynumi noon gartumi ɗo henne banggue Le Havre ko ɗo desmi ɗo jooɗimi, gallam ko ɗo woni. Mbiɗo liggo e développement social, mbiɗo jogui ɗo agence comme directeur d'agence logement social.
mbiɗi jangguina également université Le Havre master biteɗo Alice habitat logement et ingénierie sociale jangguinanmi toon noon ko développement social jangguinanmi toon e ingénierie sociale ko ɗum woni ko jangguinanmi toon eyyi so tawi ken raɓɓikiniɓe tan Ousmane Ba ko ɗon tan kanneten mo tigui gasi en mbi noon jangde ne nafa ma won ko nafi Ousmane Ba ɓawri yimɓe bandiraɓe ɓe gandi hol Ousmane Ba ko gandal ɓolal yettere Allah alhamdulillah mais Ousmane Ba hande so tawi ko développement ene garta payen Fouta ko ɗo ko logement ji goni aɗa jangguina wolko joguiɗa hen wolko bittuɗa hen wolko janguɗa hen hande so tawi arani kam ɗo logement ji ɗo pour wadde développé gonkamen logement ji men hande neɗɗo so tawi wona aɗa jogui milliard maha wona aɗa jogui kalis kewɗo maha hande ko joguiɗen moyen mo joguiɗa holno mbawɗa maate hen jonna madi ma ko tawi noon itta ngal ɗon gandal ɗo walla waɗa développé ɗo pour nawtude ɗo naftoroɗen to holko mbawɗa addande yimɓe on banggue ko fate kotki a jarama question ma on waɗi fayida par ce que ɗo ko jiiɗa ɗo ko hande kotki meɗen Fouta kotki meɗen nokku teruji ɗi enen mbiyata ko wayno Dakar en enen fo en jii abbi ko kotki tubakoɓe sibu maraten ko ciment béton et fer ɗum woni ko mbatten pourtant noon an gonɗo ɗo henne o an hoorema aɗa yiya maadi ɗo henne wona ciment béton et fer aɗa yiya ɗum noon e nder immeuble uji hen saji na waɗe béton ha heew waɗe fer ha heew par ce que immeuble yiɗima heede ko immeuble towɗo kono so hayso béton waɗama ciment et fer ma wadde matériaux ji goɗɗi ɗi ganduɗa kaɓirɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ma ɗum addanta galle o wasde wulde ha yimɓe mbawa hen wurde enen noon eɗen gandi ciment ko nguleki tan en guitti ciment tubakoɓe gaddani en ciment en goppi madiji meɗen hanki nden mbaɗannoɗen ko cuuɗi ɓakke galleji ɓakke mbaɗanɗen ko cuuɗi huuɗo en goppi ɗum en natani ciment tubakoɓe o ciment moɓe gaddani en on ko nguleki eyyi ɗum waɗi hande kotki meɗen toon ene waɗi tampere sabu sa wona joom doole dañɗa climatiseur kala koɗɗo galle terrasse hande Fouta ne wone tampere eyyi par ce que ciment baɗaɗo utilisé o wona on matériel wona on produit woni produit baɗɗo adapté ɗum gonɗo aɗa andi indema aade kala ɗo Allah joƴƴinimo ko wurdi ko e ko hoɗiri ko Allah nan waɗi ɗum sera makko so ƴeewi tan no yiyat taw tampere ala heddi noon ko enen probléme meɗen Afrique ko eɗen jogui jangguɓe ha mbayno leydi kono en kewani joom gande en eɗen jogui noon jangguɓe eɗen jogui jangguɓe ha mbayno leydi mais en kewani joom gande mais ɗon firanam ɗon seeɗa ayo bisimilla ɗon firanam ɗon seeɗa minen min mbiyata ganndo min mbiyata jannguɗo ko jannguɗo ha ɓaari aɗa wawi jangde diplôme aji mawɗi e université ji ɓuuri mawde aduna ka jannguɗo tan mbiyataɗa aɗa jogui wonko ganduɗa a wona joom gandal kono ko jannguɗa ko aɗa andi ɗum joom gandal o noon ko jannguɗo ha heeɓi diplôme aji o witti yimɓeɓe mbattu janngude ko witti ko o watti jangguinde ko witti ko watti janginede aduna he on wonti joom gandal hankadin enen noon ko ɗon ceerɗen tubakoɓe ɓeɓe gari ɓe bitti ɓe ƴeewi ciment haɓe pewni ciment ɓe goppi noɓe koɗirno hankini ɓe natani ciment o ɓe mbatti janguinde ɗum aduna o foof fate ciment hande nde ɓe gonno kamɓe ɓe jii ciment o moƴƴani développement économique moƴƴani développement durable moƴƴani environnement ɓe dutti e ɓakke ɓe dutti e enduit terre kam mbiyata enduit terre ɓe dutte huuɗo ɓe dutte jaañe e ɓakke no mbaɗe ménage ene maare taw no waɗe immeuble uji ɓe dutte leɗɗe hande aɗa yiyaɗo immeuble uji nanɗo daari ne waɗa hakke étage uji sappo e nayyi tawa kanki foof ko leɗɗe mehe taw ciment ala hen béton ala hen ɗon ko gandal woni ɗon eyyi ko ɗum ɗon woni ko mbiyanmami to men to eɗen keewi jangguɓe noon ha mbayno leydi kono wittoɓe joom gande en wittoɓe ha kolla en no mbawɗen hoɗirde taw en tampani en kebbinani ɗum no feewi d'accord voilà ɗo de haala ka hankadi ne ka ɓeydima yaaji ka ɓeydima welte mais beele ko mbiɗa ɓe duttima hande to men to en jiiɗo hande ɓe maara ɗum hono tuufeje boɗeje ɗe tuufeje ɗe ɓe duppaɗe ɗen en wiyama to men to pour maaru ɗum ɓuuri moƴƴude e men ɓuuri ɓuɓde e men beele ɗen tuufeje jomum so holno wawata est ce que so dañama tuufeje mawɗe ko obligatoire walla tuufeje togoje ko obligatoire walla kanje aɗa wawi marude leydi walla ko obligatoire ko ciment mardaɗe tuufeje ɗe kaltaɗe ko ɗe ɗiɗi waɗi ko wiyete brique de terre compressé walla brique de terre cuite e waɗi brique de terre alvéolaire brique de terre alvéolaire o on ko ɓakkere duppetede
so brique o muurama haw gasi o nannete four o ma montake 900 degré so montama hafke 900 degré won waktuji ɗi waɗata toon so yalti o wonta brique o joƴine banggue ene waɗi brique de terre compressé on ko leydi mboɗeri ndi tan fewnirte ene wadde seeɗa ciment seeɗa noon hewata ko 10% woni hen ciment so fewnamo gayni on duppetaki kono ɗiɗo brique aji ɗiɗi eɗi ceerti brique duppeteɗo o biteɗo alvéolaire o on joni ko brique ɓakkere ko ɓakkere tigui tigui kanko joni no pamirta tan way tan kono looɗe men nden ɗe ni looɗe men ɓakke ɗe no londe ɓakkere no nanguirta ɓuuɓol ni on brique ko on woni rôle makko e nder galle so marama on joni somo mare a sohlani e makko ciment kewɗo ko seeɗa ciment waddete e ɓakkere ko kol tan watte o waɗe tan kole o joƴi ɗi pawdre wona juin watte gudde gonɗe e makko ɗe ko ɗen moftata ngulekki so wuli par ce que enen hande an gonɗo aɗa andi radiateur ɗo en so ɓuuɓi ko radiateur kuɓɓeten ha dañen nguleyki miruji men hande Sénégal ñalawma o ɗi mbaɗirta fonctionné kono radiateur waɗirta fonctionné ni ñalawma o ɗi noddat ngulekki ɓennanka ngulekki ha heewa so jammari kala ɓalal ngal birtoɗa ɓalal ngal no wuula aɗa waɗa sentir nguleyki ne yalta e makko par ce que waɗata kono radiateur waɗata ni wonata koye wadde rayonné ɗum woni rayonné eyyi so yi noon ko brique aji ɓakke ɗi noon ɗin so sen pewniri ɗum aɗa wawi maade ɗum ha daña galle joɗɗo barkinɗo baɗɗe fayida ɗin galleji sa dañi hen a sohlani ventilateur par ce que nder galle ma o wulata haw ɓuura 22 degré o wulata haw ɓuura 22 degré so jangol ari kadi o ɓuuɓata haw yetto 22 degré eyyi ça veut dire que nguleyke so tawa dabbude so tawa ceeɗu so tawa ndungu kala temps garɗo saɗa wona e makko a dañat jaam tan eyyi joni Ousmane joni jiɗɗo maadi ɗum eyyi mo ala moyen eyyi en jogui leydi eyyi en jogui leydi eyyi wonmo mbiɗa joni haali ɗiɗi 60 degré o eyyi on mbayi kono looɗe men ɗe mbanoɗe nder men ɗe nden lawɓe men ɓe duppanno mais est ce que hande so tawi a sohlani pour dañde maariɗo taw machine o a dañani machine o est ce que aɗa wawi wadde fabriqué mo mbiɗa o tan daña ɗum taw machine o arani duppira ɗum to ko enen mbiyata ko duppiren no wayno no wiyatno kadi dubuɗe en wiyeteno wa dubbi sa jaddi kam waji ɓe ɗum duppiranno est ce que ɗum hande aɗa wawi dañde ɗeɗon tuufeje duppira ɗum ene wawi wonde kono taari ko banggue développement kalten sen garoyi ha e yewtere men développement Fouta o ma en gaddu solution ma en mbaɗ présenté solution mo ganduɗa sen ndewi ɗon ma yimɓe mbaw dañde ɗen tuufeje taw kanƴi ɓuuri webde laabi 3 tuufeje ciment tawa galle mo maruɗa e ciment e galle mo maruɗa e on technologie galle mo maruɗa e on technologie o kanko ɓurata webde hakke laabi 3 kono wona tuufeje ɗe tan ana waɗi banggue huuɗo ko ganduɗa kadi ko huuɗo ko joueur hen rôle isolation aɗa andi mi anda saɗi tesco nden eɗen joguino sakuji men maaro nden sakuji sisal mi fawi hen yitara voilà ay ɗin sakuji joni ari e galle goto ɗo e leydi he eyyi mi tawi ɓe ƴettata ko leydi men ndiɗo ɓakkere mbe ɓe ƴetta ɓe ceɗa ɗum ha sewa woodi ɓe ƴetta sakuji men ɗi e ɓoyɗi ɗi wiide ko toile de jute voilà ɗin joni ɓe leppin ɗum ha leppa ɓe ɗaka woodi ɓe mbaɗa hen ɓakkere nde nani wonmi holko tagui ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbi ɗum ɗo joni so tawi wuli boowal ndero ɓuuɓat so ɓuuɓi boowal ndero ɓuuɓat mbi minen ɗiɗo sakuji ndiɗo leydi kay minen ɓuuri hew ɗum onon joni tuuba ko ɗo e Europe o batti wadde ɗum ten ɗo no wawi wawde ɓuuɓde ni leyki kam ɓe mbawi ɗin ma wul mais wol banggueji guuloji o wulata mais donc noon on tuma ɗum noon ɗum sen holno mbawaton gandal ngal joguiɗon ga gonɗon ga joni hankkadi payen Fouta holno mbawɗon ruttorade toon ballon yimɓe dutto hen Karara question ma o omo waɗi fayida par ce que aɗa andi min jangginanmi ɗo ko développement développement social ingénierie social ko ɗum jangginanmi développement social ingénierie social sa nani ɗum tan ko holno mbawɗen wadde ha yimɓeɓe mbawa wurdude tawa joom doole hen o e pamaro doole hen o foof no mbawi wondude taw tampere waɗani ɗum woni développement social enen Afrique sa yi développement men satti foof pawɗen ɗum koye juuɗe laamu mbiɗen ko laamu waɗata développé leydi min Ousmane Ba somi ƴeewi modèle aji ɗi jangguinanmi ɗi e nokkuji ɗi Allah nawimi e nder aduna ɗi ha mbawmi toon joɗade mbaɗmi conférence uji ko wayno Vietnam ko wayno Japon ko wayno Sierra Leone ko wayno Gabon ɗeɗo leyɗele foof neɗɗo yettima toon yewtude mabɓe banggue développement ɓe jiirima ɓe mbaɗiri ni somi welama hande mi wiya développement meɗen Afrique sen paari ɗum e laamu en tardat ko kalɗa ɗo joni ko ɗum wawi wonde banggue Fouta sibo hande organisation Fouta eɗen jogui organisation mo ganduɗa Fouta Django no wawi wonde région baɗɗo développé Sénégal Fouta no wawi wonde Fouta Django ene wawi région bawɗo wadde développé Sénégal no woodi
bisimilla Fouta no wawi wonde fawru Sénégal Fouta no wawi wurnude Sénégal ha Sénégal hawra kono noon parce que eɗen fara débat parce que toon ma en gara so tawi en naati on banggue to ndema to ken aroɓe hen ma en gar hen hande won noon mi watti développement Fouta ɗum maadi ndi joni hay sima o wol yimɓe batti woytade ene fera no wodi waɗa peeci no wodi leydi ndi hay so tawi a waɗi fondement juuɗɗo leydi ndi ene yaha kono ene jiiya ɓakke ɗe won hen perata kono enen hande en goppi ɓakke ɗe kala mo mahani te huɓere sima wiyata ko maha wiyata ko on wiyata ko kañum tan on goɗɗo o mahani mais pourtant hande gaɓe no dutto e ɗeɗon ɓakke est ce que so tawi a haali joni ko ɗiɗi ɗe noon holno mbawata heɓirde ɓurɗe wawde weɓande en mbawen marude ɗum min wondu ɗon est ce que hande Allah hokka noon so tawi ko l'état o yanti hen jahonto men to mbaɗon formé yimɓeɓe pour ha mbawa ruttade ɗen gueɗe wal holno mbawɗon wallude yimɓeɓe hande ha detto e ndin maari taw tampani ɓuuri wadde moyen men mbaɗa 30 millions 25 millions mais ɗo gonɗa ɗo taw sa mahi hande guleki a wawde nder ñalawma a wawde koma daña clip ene wuuli est ce que ɗum noon holno mbawɗon yettorade ɗon ha ɗum ɗon wawa yettade en ɗon ay ngal gandal ngal kalta ngal angal woodi angal newi angal joga wona gandal ngal min bangam kam wona gandal ngal jiɗmi waɗirde commerce miɗa hen liggade miɗa hen wurdude miɗa wurdude ɗum ko gandal ngal ganduɗa tan komi jiɗɗo addu ɗum tan mi joƴƴina pour beele jamanu o no wawa ɗum naftorade beele ɓiɓɓe Fouta no mbawa ɗum naftorade kono kadi mi wawa hanno ɗum tan e joom jawdi ara wiyami komi jiɗɗo marudani walla mi marandani mi yiɗa yaar noon jinmi ko association ji men ɗi guure men ɗe no ɗum goniri ni jinmi ko rewde e mabɓe min ballodira mi hollaɓe ko gandumi hen ko ɓe mbawa ɗum wadde ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe kalɗa ɗiɗɗe foof koɗe bebɗe ɓuuri hen webde noon komo duppitake o mo duppitake o kadi amomo ay ngal ɗo ɓaɗal ngal jiitaɗo yeeso ma yimɓe kam jiita ɗum kono ana ɗiya ngal kanko omo wawi turude caméra o hollon turude yiya caméra ɓalawal ngal voilà ngal ɗo ɓalal o wawi zoomde ɗum ha yetto ngal ɗo ɓalal joni ngal darima ɗo ene woni hakke 300 ans presque ngal ɗo ɓalal épaisseur maggal ko ngal wona 65 centimétre kangal fof ko ngal ɓakkere ciment ala e maggal morceau jamdi ala e maggal eyyi aɗa andi mais est ce que environnement o aɗa wawi ƴettude exemple ɗo e environnement men toon o enen ɓakke men ɗe enen ɓakkere men nde ni ɓuuri moƴƴude nde ɗo par ce que ɗeɗo ɓakke joni sa yi ɗum wona e wuuro ngoɗo immi itete ko ɗo woɗɗi adde seɗe kam mbiyata carrière uji mabɓe ɗi ɓe jahata carrière uji to ɓe gadda ɗum haɓe ɗo henne seɗe fewne ha fewa ɗum ɗo kam natti gollirede ni siko kamɓe ɗo henne joni pour wawde gollude ɗum ɗo namno énergie kewɗo enen noon to men to ken sohluɓe wadde créé emploi ji ha mbayno leydi damal jawgal pour wadde créé emploi ji e nder Fouta nani ɗum ɗo joni so brique o fewnama o gasi kanko ɓuuri tidde laabi 7 brique béton kanko ɓuuri mo webde laabi tati kanko ɓuuri tidde laabi 7 brique béton ɗo hen joni ko fort wonnoɗo hen ko armée wonnoɗo militaire uji gonnoɗo ɗum ɗo joni sa fi hen courant ngal natta sa fi hen obi ma waɗ impact kono ɓalal ngal yanata béton sa fi hen obi ko lesso fayi kene kangal ala sémence ala hay batte ɓakke tan ɓole mbaɗira ene waɗi ciment ene waɗi technique mum noon eyyi ɗo joni so tawi ɗeɗo ɓale joni so yeehi ha fuɗɗima ha ngal ɗo joni ngal dañi 300 ans waji ɓe neɓe mbaɗata rénové ɓalal ngal ɓe mbaɗa hen ciment seeɗa ɓe lalto ga joni gartene ɗon so tawi joni wol keɗotoɗo en eyyi ene jogui tuufeje mum watti fiide tuufeje mum ene duppa sodi ciment mum ene maara est ce que joni holko côté biloto bildindi holko wawata yatude hen aywa briquaji ɗi noɗi pewnirte pour ɓale ɗe ni ko noon urdu majji fewnirte tawa saɗi biloya bildata ko brique o e ciment brique ɓakkere o ko on waddete mélangé ciment ko ɗum bildete te kadi hande saɗi maara ɗum kadi pour daña plus sécurité il faut mbaɗa hen jamde eyyi amo ƴetta jamde aɗa wawi ɗo poto fonno wonde fof pour wadde ɗum renforcé mbaɗa ɗon poto mbaɗa hen béton wona poto taw joni sa yettoyima ɗo bilata ɗo brique aji urdu ɗi aɗa wawi ɗo ƴettude kadi bilira ɗin brique aji tawa ala tampere
ɗum fof ko gueɗe bawɗe wonde ɗum ɗo ko jiiɗa ɗo ko Karara wona hunde sattude ko hunde wemde hande sen darinomo Fouta tan en mbaɗat exemple tan mbaɗen hen suudu ko yaawi ko yatti taw ɓuuri yodde cuuɗi men ɓakken nden eyyi taw kadi ene ɓatti walla ene nandi walla ene ɓuura yodde bâtiment ji men joguiɗen hande ɗi inchallahu mboɗa an ko kalta ɗo ko hande ne waɗi yimɓe ñor eɗen jiya technicien o yo waɗanen publicité après yimɓe dutto e toɓɓere deuxiéme ko wayno ndema ka e gaynaka ça nous fait ɗum ɓuuri ande jiɗɗen ha joni o yiide siftinen ɗo joni ɗo ko Ousmane Ba pullo kañum hande Allah addani en ɗo yen mbawa yettugo ko fate développement mboɗa andi mboɗo sikki on paami Ousmane Ba haali ko ene raɓɓiɗi ene famni won noon hande jiiɗi ruttade cosaan men hanki à tout à l'heure Mesdames et messieurs, bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mbimi bandiraɓe wonɓe dowle France kala to mbawɗon wonde dowle France bisimilla moon e tournoi interculturel tawi ko le 29 juin 2024 toon to stade Dumont Gayar à partir de 9h à 23h holi waɗoɓe oɗo tournoi interculturel ko association interculturelle Jeunes de Sadel Le Havre ko kamɓe mbaɗata organisé comme chaque année oɗo tournoi interculturel hikka noon bandiraɓe ko le 29 juin 2024 tawi ko toon to stade Dumont Gayar à partir de 9h fay 23h te ñani hen bandiraɓe ma wod ko hollira toon ma waɗ prestation des artistes tawi ko des artistes invités kono waɗat kadi des surprises association AIJS aɓe jaada hen et leur partenaire DSTV Dakar Musique OSMGA ɗum noon bandiraɓe équipe aji garoji ɗiɗon e oɗo tournoi interculturel ko holɗin ko 12 équipes Sympa La Force France Le Havre Brésil Dondu Wawnde Wodabere Sadel FC Les Indiens Guijulon Bekaw City et Algérie ɗum noon bandiraɓe AIJS association interculturelle Jeunes de Sadel Le Havre ɓe mbiyon bisimilla moon onon bandiraɓe wonɓe dole France to gonɗon no gonirɗon tawi ko le 29 juin 2024 toon to stade Dumont Gayar à partir de 9h à 23h et oɗo tournoi interculturel. Assalamualaikum wa aduna rawatina nak wa av gaay olof neena bes du tuti waye borom lay tollol lan mo xew le grand bégué lañu jëlé Sénégal andi ko fi ci Havre hey gaay xolal len ma salle bi nu mu yangé té nak man dama bëgg salle bu rafet kon dama ni je vous donne rendez-vous le 19 octobre andi ciek nak jokko terang le grand bégué lañu wax kon ma ngi wo ñëpp rawatina sama mbokk Haalpulaar yi maa ngi woo sama mbokk wolof yi maa ngi woo malien yi mauritanien yi gambien yi bàyyiwuma kenn le 19 octobre lay doon Pape Diouf et la génération consciente fii lay xewee ci biir Havre dinaa leen woyal ba nga kontaan boo nee jant ma doon Superman yaa ngi sama wet kenn du ma daan def naa la sama soxla sama number one gars yi dem leen gaaw jënd seen biir Fnac Carrefour Auchan wala nag dinañ leen woon ha joni vidéo bi eɗen garta e jonde men di ngeen gaaw so tawi technicien o pari ngeen mën a ñëw seetaan